caggal de jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Koorka noon ko wiyetene ko balɗe capan tati hano wiye joni gati ko yettere Allah bitori go hoto sirata kam anani jogo silence tan joɗɗa eyyi min noon won ko sama mannomi e ngal leegal na leegal ngal gila woni leegal hande Koorka no foti rewi ɗo conférence meeɗi ɗo wadde mi waɗi démarche uji am Allah walli kam kala to ponnomi yaade mi yeehi haa ɓe teddiniri kam hikka leegal ngal waɗa conférence sa wi leegal ngal noon wonɓe ganduɗa waɓe yaltinde leegal ngal way mine mabɓe mi weltani mabɓe way caggal koye leegal ɓe jeeya il faut ɓe gaɗa wona way sinno ko poos hooram walla bidde hooram ɓe natta gallam a faami hay sinno ko Koorka bon a yaafoto min mi yaafaki ndax koɓe mbaɗi kam ko yaafade wawa hen hayde ɗum saabi noddumon onon foof garon joɗɗon ɗo ngan noon kala ko mbaɗɗen programme wona goho fof wonko totnomami won poste mo mbinomami ya heed goho fof mbaɗa kam compte rendu mi anda eywa bisimilla boy anne kadi noon mbaɗa haalama tinno e hoorema nda so wonno haasidema ñanden a wi ko ministére nulma ndeke boy an a wona ministére ka jaggu bool kala jogui dossier fof koto wadde livret défini o nodduma aɗa wawno kam wi noon mairie gonnomi wona yo courrier Pular wiyat jaggu bool anani aɗa wawno kam wiide ka courrier ñanden 2 millions ɗo aɗa wawno kam tottude 2 millions haasidda kam nawɗa 2 millions way min mi haasidta komo pirima noon nasomen no mi ƴetta goɗɗo courrier wona caggal noon an ko ɗo koɗɗa ɗo liggoɗɗa te ñanden gila garɗa ka haalduɗo haala baɗɗo mana ka jurmiɗo ɓinguelam ngel or nene gallam o hande caggal an yiiti on or noon mi haasitta komo ayci rokkumen ko binduɗa ɗon koye foof e père eyyi bon faali fof waɗa réussir eyyi gaɗa tutten parole eyyi bon holimi jeeya e leggal e eyyi bon haala kala ɗin ko naftata ni affaire météo eyyi eyyi kono ɗum ɗon bo mbiɗa min monami fof mo dusuɗa ɗum te projet on eyyi déjà wallahi fof ɗum ɗo eyyi min desnuɗa kam eyyi ko fate base uji en basuji ene wonde siège uji en et tout ça sesuji basuji no foti mbiɗuɗa bon base o ko 18 mbiɗoɗe wona 18 bas mbiɗoɗen eyyi donc 16 nayi 16 ɗum waɗi réserve 16 tan mbaɗa réserve pour l'instant quoi min ko 50 bas jiɗmi mais nder budget o namo 18 base mawɗo woni haɗi mbiyam ko lasini eyyi ko ɗin mbino wona ha hande moƴƴi aɗa ko tawi mbimam 50 bas jiɗmi ngal leegal so conférence meeɗino wadde garante yatar mbaɗannomi conférence o matanda ɗum ko tawi noon jiɗmi wadde conférence o e nder leegal ngal pour wa leegal ngal ganda kalis o neni anani mbaɗen feere keɓon no foti 40 bas anani inchallah so mutima mi yiɗi ɗum eyyi inchallah bon 16 uji Ah. ko 416 wonno réserve 416 416 ɗum woni réserve ha 400 500 600 hedde 716 jiɗan 700 hedde 716 jiɗan ndaw won kureji am gummotoɗe ha Wourossogui ummotoɓe ha Ñaabine ko bisuji gummoto raison par raison hot pamɗine ñalawma o eyyi 16 uji kam louro 16 uji o eyyi o yiɗi mankani ɗon ko min tan ƴettuno intention wiide mbawade dañde 700 personnes en dañat he ɗum ɗo ko immigration o ñalawma ma wayni ñalawma état Sénégal o o celel aɗa softa babam juulanno an Victor Hugo baba oɗo juulo celel ngel sofannoɗe ayi ayci e holon an Aissata anne kadi bange mo kennunomami o to tolniɗa hen a jarama eyyi banggue keɗoɗo ahmado alhaali barmeɗi eyyi eyyi mi toppitimo ɗum foof an barmeɗi e gooluji e ko yadata hen foof foof eyyi fof mi toppitimo barɓe ni fof dañɗa dañi foof barme capantati eyyi eyyi garum foof yaade yumde mum kuddu mum barɓe capantati mi wawa ñaminde 700 personnes il faut minne kadi mi ummomoɗo ya démarche barmi capantati a waɗi foddema noon Allah jarama minne ñande wonde a daña respect e mawɗo anani a ƴettima kam ɗo min mi joganakima hakke min hakke kanta dugo ɗum min joganta ko hen neɗɗo hakke min jogontomi hakke neɗɗo nawa liggoɗa neɗɗo bonna neɗɗo aɗa ɗum noon hay Allah jaɓani ko waɗa ko
min waɓe no woni wawa yafade way ƴettade ala probléme mi yafmama e ɓerde ɓurde rew mi yafmama Ibrahima eyyi on jarama maaleykum salam Toulay a jippima Poussez là. Hé, ñëw